Assalamu alaikum bandira musidɓe tedduɓe mi salminani mi juuri mon mi ñagani mon Allah moƴƴere kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde émission mon foyre nalankoɓe eyyi ko ɗum mbiya mon toujours koye lewru korka gonɗen eɗen ɗo gondi ceerno Ibrahima Ba ceerno Ibrahima Ba no gurɗa alhamdulillah sokhna Mariata aselli kay marhaba toujours koye émission men foyre nalankoɓe comme koye lewru korka gonɗen min noddima ɗo pour gam jewtida e bandiraɓe rewɓe e bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinel TV émission foyre nalankoɓe ndi bisimilla ma sur le plateau nde calminta bandiraɓe yeɓiyankoɓe min beltima no fewi sokhna Mariata no mbiruɗa ni ko foyre nalankoɓe kono hande ko e nalankoɓe ɓe ganduɗa ko awluɓe nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam jooɗiɗo yiɗɓe Allah yiɗɓe nelaɗo Allah ɓe ganduɗa nder mum e boowal mum en foof ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sen mbi lewru korka en mbi nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam alay sago garden e mabɓe joddoɗen e mabɓe ɗo ɓe kalana men ɓe kolla men ha joni ɓe jimana men ɓe beltina meɗen ko fati e nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko e muɗum lewru ndu farla ko e gilli muɗum woni ko ɗaɓɓirten ha joni yettorade Allah nela e gam barke nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum tagui nodduɗen ceerno meɗen Ifra Seck kanko e musidɓe makko ceerno Ahmad Kane ɗo ñamo makko ɗo e ceerno Muntaga Tall e to ñamo ceerno Ahmad Kane o ga banggue ceerno Hadi Ba e ceerno Mouhamadou Ba ko ɓeɗo goni e awluɓe nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam arɓe joddade meɗen ko fati ha joni e lewru korka inchallahu sen mbi lewru korka noon wona tan ha joni joɗade tan ñallude ñamani ala wona ñallude ha joni yarani ala wonko Allah sukli e lewru korka ha heewi alay saago paggitoɗen hen ɗum ɗon inchallahu kala ko mbawɗa faggitorade noon a heɓata ko ɓuuri damal nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam to faade Allah sa nani lewru korka ana mbiya nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam sokhna Mariata ɗum noon haade men e jokkude yewtere e jimi ene mbawi rokkude ceerno Ifra lawol pour ɓe jimana men ɗo seeɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam inchallah ceerno Ifra bisimillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا
إله إلا الله رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله رب لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله آدم إدريس وهود ويونس رب لا إله إلا الله ونوح ثم حامل لخلتي رب لا إله إلا الله وداود يعقوب سليمان يوسفي رب لا إله إلا الله ومن أهل بيت المصطفى جمع شملنا رب لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه سلام الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق لهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق فهو الذي تم معناه وصورته ثم صدفاه حبيبا بارئون نزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق منزه عن شريك في محاسنه فجوهر حسن فيه غير قسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كما دعته النصارى في نبيهم وكن بما شئت مدحا فيه تكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وانسب إلى ذاتي ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيهرب عنه نادق بفم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه وسلم ما شاء الله منزه عن شريك في محاصنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم صلى الله عليه وسلم نلال الله دي صلى الله عليه وسلم وني من غاندودا گede mum fof ene timmi ene ceni Allah adi sennudemo mo Allah senni ko cenido صلى الله عليه وسلم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي سبو نلال الله صلى الله عليه وسلم غاندا kam kala do bawda fawdem o mo buri don bural nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ala ɗo tongi ala ɗo ha joni fawi ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tan heeɓi ɗum ɗon noon sen mbi nelaɗo Allah mbiya ramadan wadde ayi nelaɗo Allah ala ɗo haaɗi de lewru ndu addani men ndu kadi ala ɗo haaɗi sallallahu alaihi wasallam Allah wi kala ko bani adama wawi gollude
a gollan tan Allah yoɓma hono mo ko golluɗa ko ha heddi lewru korka kala ko korɗa ko Allah tan andi baraji maɗo poti ko kanko Allah woni joɓowo kanko Allah gam barke nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wadde nelaɗo Allah alaɗo haaɗi ko addani men alaɗo haaɗi siɗen jiiɗi danal janggo yawmal qiyamati ndeweten koko addi ndewen e damal makko ɗum de woni ko joƴƴini men ɗo ceerno Mariéta. Ndeysan mi weltima no feewi ceerno Ibrahima baɗande koye lewru korka gonɗen surtout hande bandiraɓe rewɓe hewɓe nan ɗo kuccitima ene darma émission men foyrenalankoɓe woni ko kalluɗa e bandiraɓe rewɓe ɓe ɗo poti wayde e galleji e nder lewru korka inchallah ha baraji mabɓe keeɓe juɓɓuɗi inchallah aɗa andi hewɓe nan toon soko wori tan cakat hantini dutto hantini mbaɗɗani mbajoɗa bandiraɓe rewɓe seeɗa ko nandi hen ceerno marata e hoore mum somi hooni tan mi sakat yesso ngo ɓawline ko gonga nde tawno Allah ene yiiɗi taskiyatu nafsi ko seeramɓe meɗen gaddani men ko mana lawƴude fittandu ha laaɓa ɓe mbi nde Allah tagui pittali ɗi foof fawi ɗiɗo kala ko ardi e majji mbiɗa yiiɗi mbaɗon ɗum ɗo pittali ɗi jawata ɗoftade nden woni o adde majji korka mana ha joni heege nden o adde majji heege tan o wiɓe mata wona min woni alastu bi rabbikum wona min woni joom moɗon tan pittali ɗi foof ndendi e dande wotere mbi gonga ko an woni joomi amen fittandu yiiɗa ha joni ko tampin ɗum surtout ko fati heege e ɗomka ene yawi eltude fittandu ko hen noon ndewata heege e ɗomka he ha jiita Allah ganda ko Allah woni joome ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni guiɗo ma gaddanɗoma ha joni lawol daɗal nde tawno sa heeɗani a ɗomɗani hen sa a andata ɓuural Allah ngal waɗanma ngal wadde ko heege he e ɗomka he ndewata ha mbawa yiide hen nelaɗo Allah nden woni jiiya hen Allah noon wi kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mi farle e moɗon lewru korka honno parlir men leƴƴi keddiɗi ni korka onon noon korka moɗon ka ɓuuri leƴƴi keddiɗi gandon ɗum kadi ko keɓɗon ko heddiɓe keɓani saabu kala ko ardi e lawol nelaɗo Allah ɗum ɗon ala ko foti ha joni e leƴƴi keddiɗi ɗi e mana enen ɓuuri gam barke nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alih w sallam Allah wi farli e meɗen laallakum tattaquna beele kulen hen Allah wadde ayi sa heeɗi seeɗa a yiyan hen Allah anda deka wadde Allah woni bawɗo a oppiri foof gam Allah sa ɗum ɗi seeɗa a yiyan hen Allah wadde a oppiri foof Allah ko Allah woni joɓowo ɗum ɗon noon woni lawol kulol Allah laallakum tattaquna beele kulon hen Allah ewa sa yi noon lewru korka ene serte lebbi keddiɗi ɗi aɗa ñalla aɗa ñaama aɗa ñalla aɗa yara kono hatta ko Allah fawti e ma ko aɗa waɗa ɗum ɗon kono noon lewru korka ndu ari kadi mbiyeɗa hay ko ñamanɗa jaranoɗa ko ya nattu ya dartin beele jettoɗa Allah sa wiyama ya oppo korka noon an banam debbo walla an banam ha joni gorko korka ko lewru mawdu nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alih w sallam wi heewi ko korɗo guila subaka ha nangue muti taw ala ko wonnimo e korka makko he so wona tan ɗomka so wona tan ha joni heege yo Allah dandu en hen ɗum ɗon nden noon sa yiiɗi Allah danduma e ɗum ɗon a accan ha joni ko wiyete ha joni gueɗe fittandu gacca ha joni ñoore an a hoori a ñalli a ñamani a ñalli a yarani aɗa oppir ɗum ɗon foof sababude Allah kono ayi iblisa wonno ko pewjanowo bani adama o monɗa jooɗi wiyatama ko ya huɓɓu kilimma nodda ha joni sehle en bande en jooɗoɗo ɗon kala ko wona hajuji moɗon ɗum ɗon foof ko e laabi cheytane yo Allah dandu en hen ɗum walla ala o wima ya huɓɓu téléma huɓɓa o wima ya daaro won hen film uji ɗi ganduɗa ndewani lawol ɗum ɗon foof ko gueɗe gustoje walla gueɗe bonnoje ha joni korka yo yimɓeɓe mbattu hen hakkille no fewi ɗum hen ko worɓe ɗum hen ha joni ko rewɓe korka waɗira ha joni ko ndena fittandu maɗa e kala ko ene bonnanma ko fati ha joni e gañamtumago e hasidagal e mawnikinare hande ɗum noon ene heewi ene yaaji e gollirɗe meɗen ha e nder galleji meɗen kono an kaldeteɗo on walla an keɗiɗo o ille tan ko an haaldete sa yi Allah yettinirima kaɗo haala mata wonko Allah muyanma hen wadde tinno wattu hen hakkille no fewi korka waɗira ko ha joni ndena fittandu maɗa kono noon ndena ha joni guite ma ndena hunuko ma ndena ɗemgal maɗa ndena koyɗe maɗa ɗum ɗo woni korka ko ganduɗa ɓuuri moƴƴude ɓuuri suɓede to nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ɗum ɗo woni ko seeremɓe meɗen kalni meɗen sohna Mariéta sen mbi korka mana nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam korka farlama e makko kanko nelaɗo sallah sallam omo horanno ko wona ɗum ɗon kono nde o immi Makka fergo o immi Makka o fayi Madina hitande ɗimmere korka farla e makko nden korka wonno aɗa wawi so tawi a wawa horde walla aɗa jogui won hen
caɗele mbiɗa tan ko ya ittu ha joni ko ñamminɗa mbana muddo tan so janggo mbasa horde guitta muddo tan ñammina noon worno korka nden so tawi a wawa horde wawa horde mais hande noon so tawi hande a wawa horde hande ma en gari hen ɗo e yesso seeɗa hande ɗum ɗon noon ko wiyete naskhul ayati on aya mana ha joni ndeɗon on nuskha yami mana ɗum ɗon ndeɗon fawre nde ittama ɗon joni kay kaɗa selli aɗa wi ngen ala ka welaka tan a horani ɗum ɗon ko kaffara walla ala ko an ka sohnajo aɗa jogui e ha joni gantu basi ala hen ha gantuma iwoya mbatta horde walla ala an ka mawɗo ha joni a ittima e duuɓi a natti wawde ha joni supportude ɗomka walla a natti supportude ha joni heege wonno ñawuji mum ene gooti ha joni Allah wima basi ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin kala mo hattanani on ñamminan kono kattanɗo on hooran taw wona tan mbiɗa teyi wona ñaw wona docteur wima a wona ha joni joom ha joni gantu a wona ɗanniɗo an a ñamminta an a teyi tan a hoorani an ko kafara mbatta eyyi joni ceerno mbiɗa jogui ɗo namdal gotal ne wayno joni hikka lewru korka min somi rewe rawane korka rawane mi heɓani jobde ɗum ɗo hikka ha joni toujours mi continue yoɓede walla batte ɗum hikka ari tan mi horanmi continue ɗum to yejjite eyyi ɗum wiyete ko mana kornoɗo rawane ha kornoɗo rawane o rewa hen walla ala o horano ni ha hikka arti o hontini oɗo ñawore muɗum ko o horan ko hikka ko so tawi ko ella hannomo horde ko reweteno ko walla ala ko pawgal walla ko nandi hen ɗum ɗon basi ala hen so hikka ari kadi hade korka ka yettade omo wawano yobde kono o sali yobde on ko kontinɗo kono ala o horani rawane ha hikka yetti foof ha joni ko gantu katnoɗomo o tan haɗimo ha joni oɗo saaha on ha joni basi ala hen o ñamminta ko korka ko reweteno tan so ɓennoyi ha joni o continue yobde o yoɓa kono noon dewetenoɗo gantu foof ala hen ha hikka ari o sali so korka ɓennoyi kaɗo kay o horan so korka ɓenni somo yoɓoya o fawa hen kala ñalawma muddo o yoɓa fodde ko leltini ko reweteno ko reweteno ko ɗum joni somi faami korka sa ñamlima ɗum ko force joɓirta so tawi ala gantu aɗa selli aɗa wi kek ala ho nema korka hayso woni duuɓi koko yoɓete madama ko on sifa hayso woni duuɓi koko yoɓete yo Allah hokku en no korirɗen yo Allah hokku en ha joni reweteɓe kadi no joɓiri jahi rasulillah indallahi amin ya rabbi joni eɗen dokka ceerno Ibrahima lawol pour ɓe jimana men ni laaɗa seeɗa aɗa mbiɗa continue namde men inchallahu rabbi bisimillah hamda lirabbi zilhamdi ko kalamoro kiwasani hamda lirabbi zilhamdi ko kalamoro kiwasani kola bimbe dina jilbani ko hamdan li rabbil hamdi ko kalamoro ge wazani le e burdo on woni nabi e ale be mako tardani ko hamdan li rabbil hamdi ko kalamoro ge wazani sahaba be ma ko darino be kola bimbe dine jilbani hamdan li rabbil hamdi ko kalamoro ki wazani eske nabe ko nyente dari ko walli fi dum jar fi humnani hamdan li rabbil hamdi ko kalamoro ki wazani cubaɗo ngakani moyeru muɗum e bindi wodani hamdan li rabbil hamdi ko kalamoro ki wazani softi enande ɓurema nabi e nder ɓernde miijo serani
وحمدا لرب الحمد وكل مراد وزاد كنو كما الجوني نبي كل عرنوني سوداني وحمدا لرب الحمد وكل مراد وزاد كنو كما الجوني نبي كل عرنوني سوداني وحمدا لرب الحمد وكل مراد وزاد kamuji konga madara jamada fambani ko hamdan lirabbil hamdi wa alamoroge wasai kono dado hato kamuji konga madara jamada fambani ko hamdan lirabbil hamdi ko alamoroge wasai ene jula ko hakoy de bota amani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai ko darato do jamma ene jula ko hakoy de bota amani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai to etufunde bure manabi kombele berne nurdani bani wa hamdan lirabbil hamdi wa kalamoroge wasai kolete ekaje chedi manabi denule da e bindi lurani wa hamdan lirabbil hamdi wa kalamoroge wasai ma Allah ngam annabi ko mele berde nurdani bani wa hamdan lirabbil hamdi wa kalamoroge wasai kolete ekaje chedi manabi denule da e binde lurani wa hamdan lirabbil hamdi wa kalamoroge wasai kala do ke mawde annabi nawi o towti e bindi lurani hamdan lirabbil hamdi ko kala roki wasai kala do ke mawde annabi nawi o towti e bindi lesadani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai nabi moriwi o nabi o dada jangoma ko perdani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai koydi o nabi moriwi o nabi o dada jangoma ko perdani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai jangoma ko perdani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai koydi o nabi moriwi o nabi o dada jangoma ko perdani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai koydi o nabi moriwi o nabi o dada jangoma ko perdani wa hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai moydi o nabi moriwi o nabi o dada jangoma ko perdani ko hamdan lirabbil hamdi ko kalamoroge wasai moydi o nabi moriwi o nabi o dada jangoma ko perdani hamdan lirabbil hamdi wa kalamoroge wasai nyagi ma
nabi meleter denim dakoyo sallallahu alayhi wa sallam. ceerno Ibrahima. Naam. andi hewɓe nan toon korko men korka salsalɓe noon soɓe koori tan ɓe natta nder suudu ɓe lelo gila subaka ha futuro goonga so salli fana juulitaki Allah sara juulitaki goonga watta ko kalanɗaɓene ɓen goonga ala kullin ɗoygol korɗo ko baraji kono noon yeyataw haɗatama hokkude farilla Allah o so tawi tan watti haddema hokkude farilla Allah o ana rento wata kontede e yeebiɓe tawno so tawi ko gonga e maɗa so won rendez-vous ji ɗi joguinoɗa ala fof ko hattuma immade on waktu mbaɗa ko poɗɗa wadde ko Allah ko noon ɓuuri tengtude e bani adama e hakkude bani adama e bani adama so arti e yamirore Allah wi mbaɗe ɗum ɓuuri tengtude hay e diine yamirore jinnaɓe e ko kalantemɓe ko hono ko ɗum ɗo e ko wayi hono ɗum ɗo hol ɗum neɗɗo aɗa foti ha joni hokkude waktu Allah o nde tawno waktu Allah o omo foori no fewi en ji korka ko lesga nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yamira kono nde wonno julde ene mawni e Allah no fewi Allah noddima ko leydi asman ga nawima leydi ga nawima ha to dow asman to ko toon o hokkoya ha joni juulu firti juulu ene mawni no fewi juulu ɓuuri hay korka mawnude to Allah yamirore juulu ɓuuri tengtude ha joni e korka kanji ɗiɗi foof noon ko ɗi tengtuɗi kono noon so tawi a hooran a juulata ganda korka ma ene manki rento no fewi an banam debbo walla an banam gorko ene manki ene bonna walla ene manki so tawi neɗɗo o juulata aslan so hoori korka makko ene jaaɓe kono noon ala baraji juulu firti janggo yawmal qiyamati so ari kala ko awwalu ma yusalul abdu janggo yawmal qiyamati kala ko maccuɗo Allah ene namne adoto namnede caggal seeɗade mo Allah e nelaɗo Allah ko juulu makko ɗum ɗon woni laissé passé so ala ha joni juulu hay hunde fewoyta toon korka way kono nafila e dow juulu ni so tawi juulu sakkaki korka tan wawa yawtinde neɗɗo o eyyo alay saago yimɓeɓe mbatta hakkille no fewi e ha joni e juulu ngu kono noon ɗanotoɗo mana ha 16h 17h o rendina foof ko juulu makko ene selli o waɗa hokka engrais mana juulu makko ene selli korka makko ene selli kono baraji juulu ɗi kam omo mankira ɗum seeɗa firti so 100% o fotno hebde o heɓoyata 70 walla 80% kono hatta foof kam ene selli ɓuuri noon moƴƴude ko imma waktu foof o hokka ɗum ɗon so neɗɗo nani waɗa joni lewru korka ndu joni ndu woni ɗo joni sin taƴi joni yimɓe ɗe tampa leliɗo ronki julde gueeƴe uppi ha fajiri julɗe ɗum est ce que ɗum ne tacci so tinani o immoraki walla o waldani ɗum basi foof ala hen tampere tan ɗum ɗon ene anda e nder l'islam yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah ene yiiɗi e muyani men e diine he tan ɗe tawno diine hoore mum woni diine ha joni ne woya diine ne woya noon ala ko satti e nder he sona ko neɗɗo sattinani hoore muɗum tinno tan hakkido e kumtari maɗa mbaɗa feere juula law kono so tawi a wayino jaljalluɓe ni a ñaami tan ha joni ha ɓurtini a yari ndiyam ha ɓurtini a lelima hami foftoɗo seeɗa a rewi noon tan a yeehi ayno gimmoyɗa nde basi ala a juulat farilla maɗa saɗa wawi hen seeɗa nafla haade settinede ko Allah newnanma ɗum foof mbaɗa basi foof ala hen weno ko mbiyata so on juuli gueƴe ko juulete après ko wajibo e nder korka walla ko saɗa wawti ɗum ɗon ko juulu nafila juulu nafila ene tengti no fewi e nder lewru korka he saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi man sama ramadana wa qama qamaha wa gufira lahu ma taqaddama min dambihi elle tan ko ñalluɗo hoori lewru ndu foof emo hoora jammaji ɗi foof omo daro omo juula hen fodde ko Allah wawnimo Allah yafotomo bakkatuji makko foof ko ɓenni gufira lahu ma taqaddama min dambihi kala ko ɓenni e bakkatuji makko ko teyi oko teyani Allah ene wawi hafrandemo ɗum batte ko dari jammaji ramadan e tawno won ɓuure gonɗe e jammaji ramadan no ɓuure goniri e ñalawmaji ramadan ayi korka ka e kani kono won moƴƴereji kewɗi gonɗi kadi e nder ñalawma he hay sinno wona batte aɗa hoori lewru ndu hoore muɗum ñalawmaji mayru korɗo emo hoorani ñalawmaji ɗi ene mbaɗi ɓuure nde tawno ɓe mbi kala ñalawma Allah ene jogui fodde ujunere jiyaɗo makko maccuɗo makko mo fotno natnoyde jeygue
ene waɗi moƴƴere e ñalawma korka he nde yimɓe taƴata nde o yaafo jomum batte ko hoori ko walla batte hawrude muɗum e moƴƴere e wonde e nder lewru korka ndu nden noon tawde ko lewru moƴƴere a fotani wadde jamma o foof jamma ɗoyɗi poɗɗa ko faggitade hen poɗɗa ko porfidde hen mana e ɗum ɗon ko hono noon kadi waktu fajiri o Allah en hafrana hen bakkatuji ko heewi poɗɗa ha joni ko porfidde on waktu kadi wona tan jamma o foof jewte ñalawma o foof ɗanade no denɗam en kan hanɓe ɓeni ceerno Amadou Kane en wona noon tan poɗɗa wadde donc haade men e continue jimde mbiɗa jogini ɗo kadi namdal ene wayno jammaji ɓe mbiyata jamma lewlatul qadri jammaji ɗi yimɓe mbalata e nder misiddaji ne juula est ce que debbo so tawi nden aɗa yetti junggo ma ni ndiyam ina aɗa wawi nadde misida sa juulano aɗa wirde walla goɗɗum tawtorede ɗum on jaɗɗi jammaji so tawi ka joom gantu a yahata misida joom gantu yahata misida o janggata qur'ana tawi omo jaggi deftere omo wawi janngude qur'ana noon ko wayno ayatal kursiyi en no seeramɓe men mbiri men walla qul huwallahu en qul a'udhu en walla ayde ɗe o wawi qur'ana o jangguira noon tan taw o memani deftere eyyi o juula e nelaɗo Allah o hebbina astahfirullah kono o natata juma o memata deftere ene yiiɗa noon ɗo jooɗiɗo o waɗa o rewa hen Allah fodde ko ɗemgal makko newi e ayeje kono yaade to kam so tawi o joom gantu yahata ha joni misida famama ha joni nde namɗe koko jokkata ceerno bisimilla mbiɗa yiɗi namdadema ɗo kadi ko faati ko mbiya tan neɗɗo wawi wonde fof hiɓɓin juulu mum e korka mum est ce que musique ne dañi tantara yene dañi ine wayno joni ɓeɗo ko ɓeɗo ko awluɓe nelaɗo eɗen adada ɗo waajo mais ɓen ɗon jima ɗe ne beeli ene seeɗa ni guise Binta Samba wayi hen seeɗa mais est ce que joni so tawi ko guitare kañum e buuba ɓallinoɗo joni aɗa jaɓanno waajade less hen ala kullin ko kalla ɗo ko namnal hay sinno ngal jeeyaka e nder thème gonaɗo o ala kullin seerenɓe kaldi hen e ngal ɗo namnal no feewi kono ɓe manki tan famodirde exactement ene dagui walla ene harmi ɗum ɗon seerenɓe koye muɗumen kokki hen ha joni exemple uji kewɗi ɓe mbi wona hoddu harmata wona guitare harmata ala koko waddete e guitare ko walla ko guitare o yadata ko ɗum ɗon woni ko harmata koko ɗum woni mana koɗo guitare o ɗo jooɗiɗo eɓe o joddiɓe eko yimata ko est ce que sentiment gonɗo ɗon o ko sentiment nawowomo to Allah walla ko sentiment nawowomo to fedde oyto donc joni somi faami wona jimri foof harmi jimri won daguide won harmude ko dagui ko watte ko e yeeso daguigo saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo joguino yimoɓe ko hen Hassan ibn Sabit e Ka'b ibn Zuhair en e woɓɓe hay joni ko ari caggal makko moƴƴuɓe meɗen mam Cheikh Oumar en foof jimi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o nden noon wadde wona jimri ndi harmi wona windude mooji ɗi harmi wona dortinde voix o wona on harmi ala kono ɗo watte ɗo ene waɗirte ni ko ɗum harminta ɗum saabu hay ceerno meɗen imam Shafi madhabuji ɗiɗi o jogui eko fati e ngol ɗo konngol makko garwaniwol ko ene harmi kono cakkitiwol ngol o wi ala ko musique harmani fawi ko sangane wattede e hono waɗira eyyo ko ɗum ɗon nde woni ko seerenɓe kokki exemple uji ha joni ko fati e musique nde tawno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam meeɗi ñalawma goto ko julde Aboubacry naati e nder e galle makko arimo ko mbiyeten sanga ko walla julmo wuuri tawi horɓe ɗiɗo ene ɗon ene mbaɗa hono ene leewo ene jima jimri Aboubacry wimo onon ha galle nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam oɗon jimɓe ɗon mate nelaɗo nani ɗum wima ala Aboubacry okkuɓe hande ko julde firti wadde hay jimri won ñalawmaji ene dagui saabu julde yangue inde ɗiɗo ko ñalawmaji beela fof noon e dagade wona jillodira rewɓe e worɓe walla ala wona konnguɗi ɗi ganduɗa hay mawɓe potani nande ɗi no ganduɗa hande sukaɓe men hewɓe ɗe jima sa heeɗi ko kamara ko wawi welani no fewi wadde jimri fawi e kono yimirteni harmata koɗo waɗa ɗo ene waɗirani sino wona bawɗi ɗi mehi wona kolli ɗi walla ñañoji ɗi tan karmata ala kono waɗirteni harmata so wona ɗum kala ko mbaɗɗa e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala ko mbaɗɗa e mantude moƴƴuɓe ɗum ɗon Allah dardatama nden jitere harmede saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha joni e yeeso jimri
nde o immi makka omo fayi madina o yetti madina wonno kanko yummakko ko madina najo kanko ton ko nokku kaw makko en neɗɗo suudu yumma ne weli no feewi nde ɓen jiimo o ari o yetti yoga e horɓe maɓɓe gimmi mbi korguel gotel yalti e amannoɓe ɓe wimo nelaɗo mbati yetti so hande somi ami mi fiiñi mi ami mbiɗa jogui bakkat nelaɗo wimo ala wallahi ko hande kay dañata baraji nelaɗo settanima oɗo korɗo yo yimo o leewo o daña baraji tala albadru alayna min saniyati lwadayi wadde ayi wona jimri foof harmi ko ɗo watte ɗo ene waɗirte ni ko ɗum ɗon harmata e jimri joni noon ceerno Ifra ɗo mbawi yimande men ndin jimri bisimilla moɗon inchallah mon dernier morceau mon pour ceerno duwano en mbayno ɗen bandiraɓe ɓe شيخنا عمر ومي لخالق خير الخلق حمدا له العلا على بأسه فينا ومنا وقد علا صلى الله عليه وسلم على الأرس ما أعلى أولا ساكن الألا شيخ عمر أحق عباد الله بالمجد والعلا صلاة وتسليم علي على الألا مربي الورى الخنزيز إذ كان لسعلاة موي أتم الورى مصطفى أتم الورى جاها وأبهر مسألة وسيدنا محمد هو الكنز في الدارين فالنيل نيله ومن ناله قد تم والله فضله تعالى منجر منتقى وسيدنا محمد ولا البسط مقبول ولا الباب مرتج تمسك به ما استلا تنسى فضله هو الأروة الوسطى مصطفى ولا تلقى حبله شيخ مروي وي إزار رضوان الإله فكن له جليل الجدى تغسى البرية ذله دنون من تمد جارا شيخنا عمر وقرق فوتا كتور وني عمر من تمد جارا شيخنا عمر وقرق فوتا سيدنا عمر قال أجد أرنجي عمر أي مالي ملدا مسبودني عمر واندا ملدا شيخنا عمر أقرب فودا سيخنا عمر لبردو أمو يلوم تنغل عمر يفوت فورين دينو تيجي عمر واندا ملدا شيخنا عمر أقرب فودا juuɗe moldo ɓe worɓe darino ɓe yaadude umar ay barke nana feeña mantamoɗo jaa seexana umar o gorko foɗan waliyaɓe mbasorima golle ma umar almudo tijane tiɗɗo woni umar mantamoɗo jaa seexana umar o gorko foɗan seexana allahu woni do koroki en umar alejo ande de ko sali umar mantamoɗo jaa seexana umar o gorko foɗan seexana umar tal o yumma soyani sabudani umar ay rewɓe tinne belenalele umar mantamoɗo jaa seexana umar o gorko foɗan seexana umar tal tiwe bani de hono umar bodejo ɓirro ɓalejo umar mantamoɗo jaa seexana umar
foda mbade juuɗe mon ɗo ay makka ene andi darde ma Umar bode jorondi makka barwanda moyo jara Sheikhana Umar ogogo foda Sheikhana Umar tar ay kodda adama nabi Umar yawti gu koro ha barwanda moyo jara Sheikhana Umar ogogo foda Sheikhana Umar tar ay kodda adama nabi Umar yawti gu koro ha barwanda moyo jara Sheikhana Umar ogogo foda hamaka ada yara koyde ma Umar saudine jarani matam Sheikhana Umar ogogo foda Umar hamaka ada yara koyde ma Umar saudine jarani matam ما شاء الله ceerno Ibrahima Ba نعم vraiment weli no feewi mais waktu o yettima mbiɗa salmina ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyonkoɓe Ayaw Pinal TV kala to mbawa wonde e wonirde mbiɗa salmina sernaɓam guila ɗo ha Sénégal ceerno Mountaga Tall mbiɗa salminama kañum e ceerno Aliou Ka aymi ceerno cukalel min foof calminama jettama manama koye lewru korka gonɗen e jitta sernaɓam ɓe inchallah ok ceerno Ibrahima mbiɗa sikki ko kalɗa ko yimɓe paami no feewi yimmi ko mbaynoɗa e bandiraɓe en donoɗa en Allah holli en sa'a goɗɗo الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث إلى لنا رحمة للعالمين en jetti Allah no feewi en juuli e nelaɗo Allah mo ganduɗa kañum tan woni damal ha joni yurmede fewde ha joni e tagore damal ha joni yurmede immorade e tagore faade e Allah ko kanko tan woni mo joguiɗen en jetti on ha joni Allah en ndewi e damal nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam noon en ndewi e damal Cheikhana Ahmad Tidiane e ha joni e khulafa o en ko wayno ha joni Cheikhana Ahmad Cheikh Oumar en e dendagal moƴƴuɓe ɓen taweteɓe hande e leydi ndi ha e caggal leydi ndi foof en jettiri Allah nde o rewni men e lawol ɓeɗo ha joni rewde pele ha joni moƴƴuɓe ɓeɗo nimsa foof alana meɗen madama eɗen nanguiti e lawol ha joni Cheikhana Ahmad Tidiane eɗen ndewi e pele moƴƴuɓe meɗen guila ha joni Cheikhana Ahmad ceerno Cheikh Oumar mo ganduɗa ko faaro ha joni kala ɓalejo en jettirimo Allah no feewi e dendagal ha joni ko rewi e fele mabɓe noon jaraten ha jettoɗen Matam to ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Samas e yesso heerigo ha joni eɗen ñaguima ha joni kadi gam ha joni barke makko e barke ha joni seereɓe makko nde Allah rufata e meɗen ha joni ɓamtare e ɓeydare e jaɓanede to Allah e korkaji men ɗi yo Allah waɗi hen barke sababu jonde men ɗo kadi yo Allah waɗi hen barke eɓe joddiɗen ɓe kadi yo Allah waddu e men ha joni waddana enen foof moƴƴere ha yawmal qiyamati ha nadden joddoɗen enen ɗo Allah janggo yawmal qiyamati o wiya ko onon kalanno ɗum ɗo onon mbaɗanno ɗum ɗo ndeka ko onon gonno yiɗɓam ɓe kalnoɓe arannoɓe caggalam ɓe yo Allah wattu men e yiɗɓe nelaɗo Allah ɓe o wino ne gara caggal makko en kaala haala makko enen gurdi gilli makko yetaw ko enen ko hen jeeɗen bi jahi rasulillahi indallahi joni en gardama haɗo sokhna Mariata mi rokkitma konngol ci seereɓe men khalifa men ceerno Mountaga o ha joni o duwono en amina ya rabbi آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. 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 ربنا أعطنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة آمين. حسنة وقنا عذاب آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين. اللهم صل على سيدنا صلى الله عليه وسلم. الفاتح لما آمين. والخاتم لما سبق آمين. الناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين يا الله كل إن جل وعلا جاه رسول الله عند الله